Onko no danino ya ina wana tana Akunde debwe jam galle modam neno ya neno Akunde village wa Fama ni village wa ni di fama Kono non ko woni sasa ko bodo be ngacata nena mokoloto yay boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa Sometimes kapidum a ganyam. Yesu Allah ni bal ko ganyan nder haadon ma. Ganyanta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ha dum de ko moduru. Mbadda arseli. Mashallah Alhamdulillah. Bismillah. Mashallah. An ummu da so moduru warga. Sukre warga ngamirna moduru. E so sukre warga ngamirna mo. Ka tabanara won watanana de. Ya so nder so heddi ko na farmar nan adino nana kudan. Ya zarde do gadana moduru. Wadda tampe. Mashallah alhamdulillah. Pourtant de min jetti tan min jetti jojjin bagage on bi don ko bel ar galle ma. Hawre non hawmo jawmo ne heewi tan ya garta o tan bi tampere tan. Ne wodi. Mashallah wadda tampere. Alselli mashallah. Wallahi mashallah. Wana seller suri. Wallahi ko moduru. Farmar. Addu balade kawsiji ballina hadal sinarde mer ma bawa aray. Badna ba wana ko min nandura ponda wana an watti non han Ni wona selli kam. wallahi mi selli Alhamdulillah. mashallah Dam tan mashallah. Ko mawdo. gay wallahi mi yetto Allah mi yettuma gay mawdo. so wana an mi hoyre e wuro ngo kadi ana teftaki jikkamo a wayan heddi ben bayni min nangi kam gila hanki ha hande gay ko an a ƴewini kam oɗo galle kono noon an gay galle moɓe mbi mo jaltinami to ɗum ɗo fota yaltin neɗɗo e galle a sikki arane en oɗon goni museji kon museji tan kon arane en garon mbiyon oɗo guitteji neɗɗo jeyaɗo wuuro ene heewi dérangement ene heewi gulali min kadi mi hewani gulali kadi Ey Njaay. Aɗa andi hunde neɗɗo kalɗo gonɗa ƴew maîtrise hakkude ma e yimɓe ɓe. Mbayani yimɓe mbayni galle on mo gummiɗa hoɗe makko ko museji galle o kadi karoje ne mbayno leydi hay ɗojjo ala ɗon place ɗojjo e hoore mum ala ɗon place ko fenade de ɓe goni noon ala ɓe gonani e fenade museji soppini ko dawoɓe ko janguinoɓe mi tawani ko ɗano min noon mi tawani ko hareji ɗi ñande fof duk aɗan wadda e joom suudu ma o aɗan dugda e makko ñande fof probléme kadi nanmi ko joom biri gonɗo ɗon e sara wuro ngo ɓuri mo moƴƴude ala ko caga ala ay ko ɗum woni probléme ko caga ay ko debbo mo watti laltade ay ko ɗon woni caɗele ɗe te ala ko kalta ko fof ala ko pawɗa yitere ma a haalat tan mawɗo wuro joni noon min sah fuɗɗima tampude en fuɗɗima yejjidde mo sah vraiment par ce que tampini feewi quoi vraiment tampini bilen gardi ha joni comme tampude tampide feewi sa tampi ko an tampini hoorema anda deftuɗa ko haqqille ma fof mbaɗɗa funnade mbiɗa anni Allah a nawata ɗum hirnade yes parce que ko ɗum mbaɗnomi ɗum wonno e mindam no feewi mais joni kam vraiment kadi mi fuɗɗima yejjidde mo wona ma priority no fuɗɗima yejjidde mo ko feewi wala hakkillam hana andama ka jiɗaɗo wuro ngo kala so tumnuɗa ko inde ma haalete koño haala galla men aussi ne waɗi jiɗɗomo
an mbiya wa uddude gueɗe maɗe ndaara galle mum si famani a famani non haala jettiɗo ko kangaɗo jeeyi ɗum jiɗa wiiti a nani kay ko jinmi wiide mbimami hande kala to townuɗa e kuneji e leegluji haalamaɓe kaala haala noon e nder gallamen mbimami toon waɗi commogol tawana an galle mum mi anda ko min mi anda ko gogol mais en tout cas hol gonɗo tewmo yinma ko an walla an a ɗiɗi kam teppi an a welani añde de aɗa weeli yidde machallah kala ko ƴewte gorko nenema jiɗa wi ko nanda ko nobi kam mi wiyanimo noon de ha joni mi wiyanimo noon de jiɗa wi mi wiyanimo noon de pourtant I mean it's crazy man like hanki ko no hawni man ko an I dreamt about you arandi min mi nanani anglais min hoydimama hanki no hawni an koydinoma hanki mino taw ko mino binti waɗimama rêve quoi ɓe mbiyat français wadde ko ɓerde jindirta hanki mi ɗana ha weeri an tan mbami miijade what et puis bon mi anda ko arem dal hanki dal franchement parler ko an jiyami mbadima avec tes regards voilà franchement parler hanki dal mino hooram oh yeah miijimama trop même for real sans blague say you swear to God you swear to God mi nanani ɗum de gonga wallahi mo ko yidde kalanmami de te mo mélodie sa ƴeewi ha ƴewtiri ndi comportement am eno kaldarmami eno darirtamami aɗa foti andude ya quelque chose mi haalnima galle oɗo Dieynaba Sall ko janoɗo noaso nde mbaɗanmami hen de mi waynaki wallahi caggal mi waynaki mo ko ma mbanmami hen ha padi kaalam mo kankone kadi o woni koye arde ɗum noon toppito gona yiilade banggue goɗɗo kilo yetta a wawa putemi jooɗo wonde kallo jarande neɗɗo kadi waɗat tan koko yaade jamanu walla Dieynaba Sall de mi sikkan so tawi kam galle wiyami mbiyaltu ala après kam jooɗo ɗo tan toppir dañde banggue goɗɗo ɓuuri sirde min bisimilla ma noon ha jara aray aray moƴƴi tinor bonno warga moƴƴi on bonno sukara man jarama moƴƴi aray moƴƴi mboɗo fada seeɗa jaafuɗama moƴƴi e mawɗo wuro moƴƴi moɗo ar jotta jarra ɓo se toppir daña banggue goɗɗo guila ɗum ɗumini nani koko yo min kam min deminaji he mi de so waylani jaɓɓal moƴƴani min kadi mi yani kam mi yandeme min wonande pourtant min komi neɗɗo moƴƴo komi mbiyat min ɓe komi jasɗo komi kaɓɓet heɗo komi dugdere heɗo walla mi yani o jikkamo ko bonɗo walla mi yani jikkamo Allah n seeɗi mi yani nden bonnande mo mbiyata ɗo nde woodani yimɓe mawɗo ar ɗo wiyete ratay la farmar Naam. mawɗo wuro de kam waɗi ko bonni yiide ko neɗɗo yeeƴi woni galle ɗo hoɗi Mbiɗa de. a leeni ha mawɗo wuro hoori Yo yehi. aɗa doyi aɗa ufi nder suudu tan a yaltata Yiyata yo no. mawɗo wuro wi ko wiyatani atay wona ko an leeni lelde ma nde neɗɗo fata wi lelde debbo yo waɗata keñiɗo hay ndefu a wiyaɗa ko deftu law yimɓe ndemnin arema defata ko weli kadi aɗa deftata law hol ñalanowo hol ñamonowo mawɗo wuri kono a geddi yeehi wi ko ara e leeli yeehi Holko mbiɗama haw geddi? mawɗo wuro ala ko mbimi ɗum de mawɗo wuro hay ɗum farte mbiyani ɗum mawɗo wuri tan sona ara man leeli O wiyani noon. anni ko nannuma ko an mi jiima ko an mawɗo He, garta ƴeewam. Holko mbiɗama? ko mbiyatmi mawɗo wuro sona wi kam tan ko gallo museji ni Dieynaba Sall ko garawo waɗa feere mi ƴeewa galle megga kadi min mi haalani ɗum ɗon an jiimi ko ane mawɗo wuro neggude ko mbadde toon holko woni hakkude ma e mawɗo wuro Ɗo selliyani. Wona ɗa min potti. O wi ko gawa fayi. premier jour mo gadi mi yiidema mi yiye tak wonko tinmi perdam eyyi oh yeah ndax fama
min ɓoydi yaadude ko sehilam kadi ko fof amor wawi wiidema kadi wonko mbaɗemi o wawa andinde ɗum 100% par ce que depuis nden billahi mbor yinma Yeah? si Wow. Sinno mi andino ɗum taw mi yejjitimo ɓooyi par ce que o tampini kam da ok gila garmi hay an même chose mbeɗe wattema hakkille quoi mais finalement ino no yaari aɗa andi aduna e dara jarani he ñaade dal kadi mi miijunomo jour goto ma ar min kebde ɗo joddoɗen daaridire mbadden face à face ha mum fof haala yidde wonde muɗum te ko Allah hande Allah haajiɗo yeah you're right min kam on kam yejjirimo sah joni kam I don't care about her parce que mi tam mi yi ko wa wana min quoi wana pour min bon min dal mor yinma for real mi anda an ɗum tagi noddumami ɗo hen ɗum tagi noddumami ɗo par ce que ɓeɗe o saha fof ɓeɗe mijo ma no fewi après ɓeɗe yinno ƴewde si so tawi enen mbaɗa match quoi minema match komi match so tawi eɗen mbawi yaadude eɗen mbawi wondude ɗum so leeyi koye ma Mokoloto yay boy mokoloto fama jallo jeeri fama e village wa dewgal wana jawdi